Bitte lady ñi jëkkangi nangu bagi debbo pullo foku bande jotto hande jotto jango debbo pullo adi keedi heewi needi wawi ñattogal battinamo beddugal ada nilka ada leedi ñiji dañay dafuri bale ada yoni ada laabi der galle ada aabi jottoda battuma goddoda mi hattuma mosuma no weltina mbaadi ma no jeftina jewtuma no pindina yitaade mettina dosuma no lentina haalama no jemmina haala nam to gommida mbaadi jonnam jonnida mbaye mbaadi nurmida tino tawa to gommida leedi arde tolnida debbo pullo kettoda min mi eri mama min mi yewdi mama min mi hatti mama debbo pullo budelana debbo ma debbo pullo bodejam debbo pullo balejam debbo pullo budelana debbo ma debbo pullo bodejam debbo pullo balejam debbo pullo ndaw ko wele parnarade ismo kodo faw parade ndaw ko yodi ndaw ko yonta ande matowa jamu mayanara an ka kange hutu mayanara fondo kange mariama pewbe yode ko ndiyama ada yodi ada rimdi golle pewde ada rimdi fondo kangam debbo pullo budelana debbo ma debbo pullo bodejam debbo pullo balejam debbo pullo budelana debbo ma jillo den debbo pullo debbo mo jom fullo salito gacce seedina kange addu jungo sakamante dawko teyi hewindeji moƴƴi golle jooɗe galle faaro leñol ko debbo pullo ñante leñol ko debbo pullo jom jamde yayi famde yoɓi jaɓɓal wawi ñamgal ko debbo pullo heewi teddugal wawi jaɓɓugal moƴƴe garɗo wonani jaaɗo andi haaju mum yata waɗɗa ɓoyta arta yoɗino yonta moso yeyno ɗakkudi ɓale ñiiƴe taltal pullam debbo wayne jungma machallah debbo pullo budelana debbo